weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to tiggere yene to wudduru to sadela to aali wuuri to keɗele to guijilona ko on takkusan juula ha to galle ceerno aboubaydi kaw to ndulmaji ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi ndi gonnoɗo e jillu mum toon to Maroc o arti aseta hanki o e nder Nouakchott lamorgo gendi makko to leydi Sénégal ko cummu kulɓinigo waɗi to jeere guejje nde Kaolack to leydi Mali wat boniɓe mbaɗi jango mumen e nder guure jeegom taweteɗe e nder falde Bandiagara ko famdi kala fodde nogas e goo neɗɗo wasi hen pittali mumen tawa foof ko jambureɓe kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri jayden ko to dowlaji tedduɗe Amérique e to leydi Turquie bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo toƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an toƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma Allah yobon moƴƴere aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa gorko mo melga wuuro jinneji ko jaadinde ɓalawal e danawal kala
omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol wonduɓe kista fibram dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra ɓeena wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli yakkoji e ɓalli guloji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo safra ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude soɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafijo gorago ni potorino omo safra ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogui on fan leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa ƴettat ɗum joni joni moosa nofuru ko jarateɗe walla muddeteɗe fannu goɗɗo o wiyete ko yeddi ƴeewa ko leɗɗe uroteɗe sa urima ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe to Dakar en tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji gam hoyɓitande ɗo taɓela polpolol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Rosso Mauritanie Dagana Mauritanie kala enen tawe ɗon musidɗo makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe kala jiɗɗo jokkodirde e gorko mo leeraɓe mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ene tawe ɗon ɓiyi ko to leegal bitegal Samia ene huccidire usine plâtre mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo riiɗu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas ɗiɗi lewru bowte woni décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo men seydi men Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñu men seydi men Saydou Abouba hono mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie bonnoɗo e jillu muɗum tawi ko jillu privé toon to Maroc o arti aseta hanki o e nder Nouakchott lamorgo gendi makko ko sanga 17 heures noon o ƴettino lana makko ndiwaka toon to Rabat Salé o fati to Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keɗen BPM woni banque populaire de Mauritanie ko boñ leydi Mauritanie wiyete noon boño noon e jogino pan tawi ko pan technique ko fati e service bankili nde wonnono bankili koye banque o jeeyiɗum on systéme pan bankili noon ɓe kolliri tigui wonde pan o wonno ko pan technique on pan noon saabima ha waɗi perturbation ngaji kewɗi e service bankili wonande kay ɓen yiɗɓe wadde retrait walla yiɗɓe wadde envoyé ko fati e koppereje e nder on base via oɗon systéme ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni pano fewti kay technicien ji mabɓe darima hen dorade payɗi no fewi ha pano wawi tigui fewnitede safara walla mbiyana ñaw o saframa e oɗo saaha joni pano gasi ɓe kolliri kadi ɓe ƴettu peeje taw ko peeje kay habde kay salade panuji baɗi ni wattude e nder oɗon systéme eɓe ciftide noon ha joni kilineɓe mabɓe kaye wonde kala ko fati systéme informatique banque o ko sécurisé ko noon kadi service bankili o koko waɗa sécurisé hay goto ala bawɗo wadde hen ko wiyete piratage ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗen fuɗɗima ko wiyete saison touristique 2024 2025 e nder gendi Mauritanie avion gadano woni lana diwo ko gadan ko kay adduɓe kay ɓen tawi ko arɓe wangade woni tourisme en arɓe wangade e nder leydi Mauritanie ka juurima aseta hanki o ka juurima tigui aseta hanki o no gasi goo lewru décembre toon to attara e ka addi noon 150 taw ko tourisme foof ko Europe naɓe ɓe gaari noon ko ɓe gaari kay ko balɗe seeɗa tan ko addi ka hitade 2024 ndene maaya hitande 2025 ene daro hono secrétaire général du ministère du commerce et du tourisme
secrétaire général du ministère du tourisme ɓe tawi tigui ne ari jaɓɓade ɓe ɗon to bowallade diwoje international ngala attara o bismima mabɓe noon o holliri tigui wonde kay ɓe gaari e nder leydi mabɓe ɓe gaari kadi e nder leydi toɓe korsina o holliri noon wonde kay saison tourisme oɗo kala saison tourisme kayne teska fodde sappo e ɗiɗi laana diwo kane foti arde nder leydi hen ko laana gadanka noon fuɗɗi yettade attara noon ɓe kolliri tigui o tawi en tawtora kadi cérémonie o hono adjoint woni cukko maire mo attara on e hoore mum bismima tourisme en ɓe kamɓe fof kadi ɓe mbaɗi erago faade dendagal ɓen tawi ko dilloɓe fannu tourisme yagal guila e joom hôtelaji ha e guiduji ɗi kala nde tinnoto e nunɗal mbawa kadi teddinde jaɓɓade ɓeɗo tourisme en ha tigui mbawa beltade nder leydi hen e beele so jeeyi tane wonde ne garta walla kadi so jeeyi jogo souvenir moƴƴo e nder leydi hen ha woɓɓe mbawa artude ha joni ko leydi Mauritanie ɓuuɗoɗen siftinde on noon saison touristique leydi Mauritanie o fuɗɗi ko ñande 21 lewru décembre 2024 o gasoyta ko ñande 6 lewru tati ɓiru hitande ujunnaje 2025 ha joni ko leydi Mauritanie keddorena leydi Mauritanie ha tengti noon e bandiraɓe men koleji men soninkeɓe tawe tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto kay e yontaɓe e leydi ndi goto kadi e yontaɓe leñol ngol gendiyanke darannoɗo kadi ko fate ɗemɗe gendiji ha tengti ɗemgal soninke daranoɗe kadi ko fate culture mabɓe fina pine woni pine mabɓe e fina tawa mabɓe e jaltuɗo aduna biyetenoɗo Cheikh Sidia Tandia Cheikh Sidia Tandia noon ko kañum wonno o radio fedde tawi ko radio fedde tawi ko darniɓe ko fate ɗemgal soninke e ko fate culture e fina tawa mabɓe kala woni président de l'association pour la promotion de la langue et de la culture soninke ko neɗɗo kay jaaƴƴo hakkille no fewi kewɗo muñala woni tigui kadi jiɗɗo koddigal moƴƴal woni ko wiyete sage jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e duuno ene fecca sunare mum e dendagal communauté soninkenaɓe kala ha dendagal mauritannaɓe kala eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinare ko fati économie et finance o joddima e délégation tawi ko Saoud naɓe ɗum noon ko mo wiye Sidi Ahmed Abou kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fati finance o joddima ñande aljuma ɓennuɗo noon e Sidi joni on nder Nouakchott e sete taw ko sete Arabie Saoudi naɓe tawi kadi ko jeeyaɓe e oɗo société biteɗo Saoudi ɗon compagnie ɓe mbawi yewtidde noon ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate nafoore kay kene ɓamta leyɗe ɗe ɗiɗi ha tenti noon e to ha tenti noon e fannu kay ko fate projet d'extension d'extradition des fer woni tigui nokku tawa ko projet eɓɓore kay ko fate siggade jamɗe tawateɗe e nder oɗo mina tawa ko mina biteɗo Atoumay kewɗo kewde tigui jamɗe no fewi tawateɗo e nder leydi Mauritanie tawi kadi ko jamɗe garɗuno no fewi on minere noon walla on min noon ene qime ko wone mum taw ko jamɗe moƴƴe ɗe qime kene wone mum ha kene qime ha million ngaji sappo tawi ko tonne jamɗe tawi ko garɗude fewi min o noon jeeyi ɗum walla rendi ɗum ko société rendi jeeyi min o noon ko société biteɗo Takamul noon ko compagnie mauritanienne de l'industrie wonde mina wondude kay kañum wadde coopération e société saoudinaɓe biteɗo Saoud Iran compagnie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o waɗi yontere ko yuɓɓinono takkusan ceerno Hamdou Rabbi Ndiadje e nder Nouakchott tawi ko 3e édition e gardugol ceerno Boubacara Gaye gardiɗo catal bitegal Ansarudine aseta hanki o kadi waɗi aseta hanki o noon dendagal hoɓɓeɓe kay arnoɓe umminoɓe caggal leydi arnoɓe notitade kay e oɗon 3e édition koko hanki kooti kañumen kala ko indina mbadi noon kanko ceerno Boubacar Gaye e dow inde fedde nde dow inde galle khalifa o eɓe jetta eɓe jarna dendagal bandiraɓe arnoɓe ɓe duno ɗumen woppuɓe hajuji men hammuji men ko noon kadi eɓe dendagal hayɓe keɓano arde taw ko yinnoɓe arde foof ɓe duni ɗumen jetti ɗum ma en ketto jettoro ceerno Boubacar Gaye faade ɓen arnoɓe e kadi e faade ɓen yinnoɓe arde ceerno Boubacar Gaye assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ghali Abouba caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam min calmini min juurima min ñaaguima yaafuya no feewi ko arnode ɗo e ruttodirde jeeyaɓe Allah ɓe teddungal ngal ganduɗa ko enen foof ndenduno hen
ñalawma ceerno men ceerno Hamdou Rabby Ndiaye bannoɗo ñande 14 décembre 2024 alhamdulillahi rabbil alamin arnoɓe hen ɓe fof Allah addi ɗumen e jaam ko nonne kadi Allah nawti ɗumen e jaam e kisal alay saago kadi en mbaɗino erago yimɓeɓe nooti Allah nawtiɓe e jaam noon en moƴƴi kadi mbaɗen mana erago ruttude ɓe teddungal en jarnima noon arnoɓe ɗeɓe fof en jettiɓe en dewni jettoro e ɓeɗo jinnaɓe tedduɓe ɓe ganduɗa Allah ne teddini ceerno men ceerno Yahya Bari Sator ko jinnaɗo men moƴƴo ceerno meɗen cusnude hen moƴƴere en jarni momo dendagal ko arnoɗo fof e inde makko nonne kadi e jinnaɗo men tedduɗo mo ganduɗa ko goto e jinnaɓe men jinnaɓe moƴƴo neɗɗo meɗen kadi inchallah ceerno Abdourahmane Dia to Darel Barka onne kadi en jarnima ɗum en jetti ɗum en jettini ɗum Allah machallah susni en kadi e ñalawma en jarnima musidɗo men guiɗo men sehel men ceerno Mountaga Saydou Makkinour Cheikh Oumarul Fouti Tall e ceerno Mouhamadou Ly en calminima kankone kadi en jurnimo en jarnimomo ko nonne kadi jarnotoɗen bandiraɓe wuuro Ali Guelel to nokku men to ɓesgu wuuro Ali mawniraɓe hen musidɓe hen yiɗɓe hen foof alhamdulillahi rabbil alamin ha tengtanma kadi ɓesgu galle ceerno men ceerno Hamdou Rabby Ndiaye mo ganduɗa ko kañumen jeeyi foof kala jarnaɗo ɗo ko sababu mabɓe caggal yettude caggal Allah e nelaɗo Allah ko kamɓe foof ko kamɓe en dewni noon jargol ngol e khalifa gallo ceerno Mawla Idriss Ndiaye en jarnima kadi almudagal Nouakchott foof jami to sir jami Immatil Fouti en jarnimoɓe kamɓe foof en jarnima kadi almuɓe ceerno Hamdou wonɓe ɗo e nder Nouakchott mana kamɓe foof en jettiɓe en jettiniɓe Allah en dewini jarnugol ngol musidɗo men ceerno Saydou An noon jarnirten ko kalaten ɗo ko foof noon ke ɗemgal mana dental ansaru dini dental ngal rewɓe hen e worɓe hen section ngaji ɗi foof ene jarno dendagal arnoɓe kono en jejjitta ganduɗa wallidiɓe men guila ñalawma o jagga ha yettiɗo ko darde mabɓe kirjingol mo ganduɗa jamma ñalawma subaka kihiɗe ɓen mbaɗa hen mana jewte mabɓe kirjingol mabɓe woni dental walla radio men weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma heble sukaɓe Afrique ɓe ganduɗa mana kirjingol mum aduna o foof ene gandi ɗum machallah woni Sar Abdoulaye Sarr e wondude musidɗo men Waly Abouba yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere nde wonno alhamdulillahi rabbil aduna foof mana ne setti golle mabɓe laaɓde kono noon enen kadi eɗen cetti eɗen doniɓe eɗen beltiniɓe haasi e darde mabɓe e oɗo ñalawma mo ganduɗa guila jagga ñalawma ceerno men ceerno Hamdou Rabby Ndiaye ɓe gonani hen caggal machallah yo Allah yoɓɓe moƴƴere en jarnima dendagal musidɓe arnoɓe sidde meɗen ummiɓe Dakar ummiɓe Madina Ndiaye ummiɓe Rissator ummiɓe Darel Barka ummiɓe wuuro Ali Guelel ummiɓe Fouta foof ha ɗo e Nouakchott ha banggueji foof ha Madi ha banggueji foof jetto musidɗo men Layan ene jarnomo no fewi ene jarnomo no fewi ene jetta mana télévision 2STV ene jarnoɓe kamɓe foof musidɗo moon Boubacar Gaye jarloɗon jaafoɗon kalmo min innani hen min dewni ɗum e illi jinnaɓe meɗen ɓe woni ceerno Yahya Ba e ceerno Abdourahmane Dia ceerno Mountaga Saydou Makky en lomtini ille heddiɓe foof e ille mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Boubacar Gaye golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah rokki en tawtorede kadi oɗo saaha mo wuuri tawaɗen ɓeyde diine men en ustaki dendagal kadi arnoɓe kala ko duwa hen eko sakkano hen eko waɗa hen tampere foof yo Allah jarnata tampere allahumma amina habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen ɗanniyanke goto tawi ko Sénégal najo gurno toon to leydi Mali omo wiyetno Papa Faye noon o jeeya koye koto Kaolack ko kañum woni baraɗo toon to leydi Mali tawi kadi ko pellaɗo ko o wara noon ko guila ñande alkamis 19 lewru décembre gonɗen du e nder nokku biteɗo Keñeba kono no hollude kay horizon sans frontiére ko sagataɓe joguitiɓe ha teddiɗon gaari ha jiiɓe makko ƴetti fiyande kay pelli e makko ɓe kolin pelli e makko ha ɗo noon andaka taw hol warɓemo anda kadi holko o warda ko ɓe hollirama noon kanko wattu
watti nogas ɗiɗo Sénégal najo tawaɓe waraɓe kay walla tawaɓe ne maayi tawi anda kadi ko waɗi ɗumen e nder caggal leydi Sénégal tuggi ko hitande 2024 nde dari ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cumu kulɓinigo waɗi to jeere guejje e nder Kaolack cumu ngu noon fuɗɗi ko sanga minuit sapeur pompier en mbawi nodditade ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawi habde kay sippirde haɓe pooli cumu ngu ɓe ñippi cumu ngu anda ka taw noon ha ɗo holko saabi cumu ngu ɓe kalani kadi bilan ko boni hen ko kono teskama kamma kaake kewɗe matériel kewɗe yaadi e curki ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen campagne commercialisation de l'arachide woni campagne ko fati e jeeygol guerte fuɗɗima oɗo saaha joni kono fuɗɗi ni fewani toon to wuuro wiyetego Pété Waraka Pété Waraka noon tawe nder département mo Louga ko tension mawɗo kay e codnami cottumami woni hakkude kay remoɓe guerte ɓe e service commercial ɓe Louga remoɓe guerte ɓe noon hollirama tigui wonde ɓe jaɓani yeeyde kay e tugnade coggu taw ko coggu mo laamu Sénégal yamiri yo guerte e jeeye kay e nder leydi he tawi ko oɗo campagne laamu ngu rokki noon ko kala kilo guerte yo e 305 francs woni capanɗe jeegom tawi fayi mbuɗu franc CFA remoɓe ɓe noon hollirama wonde koɓe jaɓani tigui hormade oɗon prix ñande aljuma ɓenduɗo noon ɗum sadima tigui ha waɗi tigui seeɗa hakkude yimɓe commerce ɓen yimɓe commerce ɓe e ɓen tawi ko yeeyoɓe guerte teskama noon 17 sac guerte e matériel taw ko matériel pesirɗo wawi waɗede saisi taw ko service commerce o kañum saisi waɗi ɗum oɗon saisi kamɓe fedde remoɓe noon ɓe mbaɗino conférence mabɓe de presse ɓe kodiri tigui wonde ɗum ɗon kay wonde kay kamɓe ɓe kormi coggu ngu commerce service commerce kañumen to beela toon jeeɓe saabu ɓe koliri hay facteur aji mabɓe ɗiɓe jeeyi ko fati coggu guerte hollidde wonde ɓe kormi ɗiɗon cogguji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Thiadiaye ina tawe nder département mo Mbour toon ko debbo goto tawi kadi debbo goto tawi ko biyeteɗo jeeyaɗo toon omo wiye en Diouf ko kañum de moftanno woni wonno taw ko mawɗo kay moftugol haalis mawɗo tantine woni tigui rewɓe rendinde pelle mumen ene piya e kala saaha woni ko wiyete tege nden o rendiɗi kalis o noon ha woni 210 000 francs CFA woni temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi ujunere tawi ko francs CFA omo mofti ko ɗon tigui ɓi ko debbo goto more saka tawi ko yummum sukaɓe ɗiɗi woni mère de des enfants jaarowo duuɓi 18 kañuma fewniti tigui e ñobbel nguel ɓafti ɗum yaadi hen yummiraɗo o noon gam anje koyere kay walla trainede yesso justice ko ɗon ni kanko hoore makko o yi to brigade territorial mo Thiadiaye ko toon o portoyi plainte contre ɓi ko nden noon enquête udditama hen ɓoyani tigui ɓiɗɗo waɗa localisé ɓe gandi tigui hol nokku to heeɗi e gan sanga noon nde waɗa localisé koto nokku biteɗo Fissel ɓoyani o wiya Teba ɓoyani o wiya Teb kanko noon omo wiye Mariam ka inde de ko wiyete ko Mariama yettode nde fuɗɗiri ko ka nden o teɓama toon noon o tawama tigui omo fuɗɗi ñamde haalis he o fuɗɗi ñamde hen 300 000 woni capanɗe jeegom ujunere tawi kadi o soodi ko téléphone portable ko ɓuuri tampinde oɗo saaha sukaɓe rewɓe ko ɗum woni ko soodi haalis keddiɗo tottitama yummiraɗo e oɗo saaha joni kanko suka debbo noon omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali wat boniɓe mbaɗi janguji men kewɗi no fewi e nder hakkude leydi Mali ɗum waɗi ko ñande aljuma ɓennuɗo ɓe jani kay koye guure kewɗe tawateɗe nder hakkude leydi Mali jangu ngu ɓe mbaɗi koye guure jeegom tawateɗe e nder région mo Bandiagara ko famɗi kala noon no gasi go neɗɗo tawi ko jamoreɓe mbasi hen pittali men ɓe mbawi kadi duppude paaɓi tawi ko bannoɗi guura woni guereñeji ɓe duppi ɓe bonni tawi ɓe matériel kewɗe no fewi ɓe mbaɗi kadi yimɓe hewɓe gañiɓe hen barmuɓe yimɓe hewɓe kadi teskama doguino galleji mumen e guure mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen faama woni forces armées malienne ko koninkoɓe leydi Mali mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe perɓodiri e seɓɓitiɓe joguitiɓe ɓe kolliri noon ɓe mbari kay seɓɓitiɓe hewɓe no fewi ɓe duppiniɓe kadi matériel kewɗo wondude e carburant ko aset noon aset hanki o noon ɓe mbi wonde ɓe ɓañini habaru o ɗum waɗi koye nder falde wuuro wiyetego wuuro wiyetego Banguel Tuppe eto wuuro wiyetego Iri Guli ene tawe 53 kilométre banggue rew ɓaɗɗo hirnage to banggue ɓaɗɗo hirnage Bandiagara aset hanki
o kadi ɓe kolliri kamɓe faama wonde ɓe jiiti motoji tati taw ko motoji ɗi hinde tricycle woni motoji baɗɗi panoje tati baɗɗi keesa ene ndimdi carburant biduŋaji carburant taw ko essence kewɗo feewi panode e pelle seɓitiɗe ɓe mbawi duppude ɗiɗon motoji e oɗon carburant kala ha joni ko leydi mali kedoɗena e dow lawol mofti tawi ko hakkude wuuro witego tene e wuuro witego sukkora ko policier ji ɗiɗi maɓɓe martabuji sergent de police nationale wonnoɓe tigui e auto men transport kawri e bandiji ene paddi bis transport ene jippini dendagal kilineɓe wonnoɓe oɗon bis kala kañumen kala ne della e leydi ne kippi moni foof juuɗe mum ne fawi dow hoƴƴude mum eɓe posto eɓe kefta téléphone aji mabɓe e dendagal koppereje ɓe joguino kala koya gan sanga noon nden auto police o yettima yippi bis o ko ɗon chauffeur o yiiɗi wadde demi tour gam dogde ɓoyani noon wat bonni ɓe koɓe hewɓe no foyi fewi fodde kene wona sagataɓe nogas hen tato e mabɓe payi tigui e oɗon auto tawi ko joniɗo policier ji o ɓe gone ana ɗum piyande ɓe mbi ɗum yo dartu yo coupe moteur ko ɗon noon policier ji ɗi ne jaltini pistolet policier ji ɗi wonnoɓe auto tawi ko sergent ji kañumen ne jaltini pistolet ji men pellodiri e mabɓe tato arnoɓe hen goto ɓe cammini ɗum taw ko wat boni ɓe cammini ɗum ɗiɗo e heddiɓe tawtoyi bandiji keddiɗi toɗi ɓe pellodiral jurgal no fewi ko adi kay ko bandiji ɗi ene doga ko ɗon policier ji ɗi ummini dendagal passager ji ɗi kala ɓe batti ɓe bis mabɓe ɓe duusi bis o ha toon to wuuro witego San ko adi kay koɓe paata toon to Bamako ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboden ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima kay Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayamo TV kabaruji men ɓurtirdude e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi taw kadi ko Mali toon de ene wayno seɓɓitiɓe ɓe jaɗi toon e nokkuji toon to Bandiagara ɓe mbawi kono dañje warde kono nogas e jeegomo basi hen pittali mumen ɗum noon ene wayno koye ko ɓen tawa ko jeeyaɓe tawa ko GIM mbaɗi ngal ɗon hono baɗal to Burkina Faso gouvernement won leydi hono Mauritanie kamɓe ɗi ɓe mbawi hono jabde kay waɗa oɗo projet mo luwa mbawɗo kadi wadde kadi yaafade ɓen yimɓe kay sohanoɓe toon e dumburɗi taw kadi yanimon ko nder guitte laamu ngu wonno ko guila ujunaji ɗe 15 ene wayi noon kanko jagorgal ko fatte kono ñamoje wi wonde ɓen poti kay ɗirrade ko mbaɗi ko kadi kay mbawa kadi wonde guindiyankoɓe taw kadi koye casal mumen e wawde kadi haɓade kadi wono ɓeɗon kadi hono seɓɓitiɓe ni jeekiya toon de ko yimɓe hewɓe cankima toon fo woɗɓe kadi mbaɗmi hen eɗe ɓittodiral toon to Abuja hono joleydi ndi ɗon wawi kon dartide wona gueɗe kewɗe ko fonno kay fonno kadi hon tawtorede toon to Lagos Jambi yimɓe ɗiɗo naggama toon taw kadi tuuma ko huccinde gueɗe taw kadi ko cuñagu e hoorejo leydi hono mabɓe cadde fodde huniyankoɓe 120 farasenaɓe ummima toon e ñalawma hanki o nogas ko lewru bowto ujunaji ɗi e nogas e nayyi to bawal laaɗe diwoje Tchad e ɗum noon e leydi hono France noon e ɗum noon wawi kay wono wawde yaltinde toon yimɓe mumen kono noon Tchad kadi hokkiɓe dawal taw kadi ko ɗo e lewru daro toon gam yaltinde huniyankoɓe mabɓe toon foof ha laaɓa car e nder leydi ndi haali Abouba ko ɗum de wonno ko ndewiɗon tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo mon Alassane Oumar Mbodj ko Sara Ndogo gam weltare Ayamo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Hamdou Rabbi to Madina Dia ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 ha to Daril Barka e ko taari ɗum kala habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jabbiri koto leydi koto dowlaci tentude Amérique puɗɗoɗen to dowlaci tentude Amérique biteɗo Richard Alain ko babiraɗo barnoɗo kay tumanoɗo kañuma wari sukaɓe ɗiɗo tokosɓe an ɗum noon wonno ko sukaɓe ɗiɗo tokosɓe majjunoɓe kay guila 2017 majjunoɓe hitan 2017 to wuuro witego Delphi ko kanko de ñaawa on bamirat tawaɗo kadi kañum wari ɓen sukaɓe ko kañuma ñaawa o taƴanama duuɓi capanɗe temedere capantati duuɓi temedere capantati e nder kasso wargoji ɗiɗi noon sukaɓe ɗiɗo wari wargoji ɗiɗi hen wargo kala o taƴana ko duuɓi capanɗe jeegom e joyyi duuɓi capanɗe jeegom e joyyi laabi ɗiɗi woni
temedere e capantati hitande ko waɗata e nder kaso ko nanga ko noon faare ñawore makko o waɗi tigi duuɓi o waɗi tigi balɗe temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom e nder kaso ɗen balɗe ɗon ma itte kayi ma waɗe moins e duuɓi temedere capantati ɗi o taƴanaɗi ko heddi ko o waɗa e nder kaso on paami tigi o ñaawa kaddi gurdam makko sukaɓe ɗiɗo ɓe warnoɓe noon hen goto wiyete ko Libbey Guerre Germain yaran duuɓi 14 goɗɗo wiyeteno ko Abigail William yaranno ko duuɓi 13 ɓinen koɓe majjunoɓe to wuuro wiyetengo Delphi en 2017 tawa noon ko kanko yoɓino pittaɗi mabɓe koto leydi Turquie paɗena ministre des affaires étrangères woni jagogal kafinagal ko fade gueɗe caggal ɗiɗi e jokkodira leyɗele mo leydi Turquie o joddima e mawɗo rebel e oɗo saaha joni taw ko gardiɗo leydi Turquie gadi leydi Syrie woni tigui gardiɗo leydi Syrie oɗo saaha joni jonde nde waɗi ko toon to Damas lamorgo leydi Syrie kanko ministre affaires étrangères turque o wiyete ko hakkam Fidan ko alet hande o noon o joddi e biyeteɗo Ahmad al-Shara kañum ardi leydi Syrie oɗo saaha joni musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on